calmini moni kala indi moni yettode muɗum min Aissa Mamadou Baldé ko keeraɗo stade cosaan moɗon fina tawama en calminama on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere waɗa noon ɗo yimɓe Alsane Dia ceerno Alsane Dia hetto Habibou Abdoulaye Ba baɗiraguel ma ko kam wacci kuɗol fawe ɗerwol ngam tambuɗo yimɓe ɗo jooɗiɗe poɗomaremaji Nouakchott in jumɓe bempeji gillima ngaari jawrumde ɓe tuɗo oole gelli jadiraɓe taniraɓe ma Alsane Dia mi caggi koye ɓuɓri meeru ma mi ndewi koye bone solarde bamtare ma armuɓe ma ni ketti caggal mi kettima min kofi min korfini min kofnuma min kippiti ɗereji min jiimi e bindi ma tindinoji pamminoji paranolgal muɓɓe ma amin nden ndiyam ɓuri kuure dodal ma Alsane Dia min beskima to ɓerɗeɓe min bertanma jaareɓe guureɗa ɗo fof ko nokku ma minen ndendi ceɗɗiɗarde ma ka guiɗe leñol pasnirɗe mbatma Mamoudou ma fentimre waɗe dow yimɓe ma mi wona baylo sagam taftoma mi wona gawlo sagam jaffuma minen ndendi ceɗɗiɗarde ma ka guiɗe leñol pasnirɗe mbatma kuɗen duyeɓe kaari kay lasgam hotuma gawɗe ɗiɗi seeɗa koye gendi taniraɓe ma Alsane Dia yo gueɗo ɓeydu faamu e gandal ma a rondin ɓiɓɓe taniraɓe ma amin yimɓe Habibou Abdoulaye Ba ballal Alsane Dia sewon pulaar